Nyawo to ibi nyawo bon historique so min dari dum immi ko Chine i covid-19 était covid-19 c'est en décembre 2019 dum yalti ko dum addi covid-19 e tiagal dum non nyawo ko new immi Chine o rewi gure kewde rewi kadi donc leydele kewde ko wayno français ko wayno italien rewi to heewi ha yette men do enen do joni Sénégal eden mbawi wiide ko kebdo ne nyaw o boyiranno fof kono fuddima hulbinede seeda parce que ko taki dum hulbini seeda to gondon do hande haysa diwi donc to wana nokku mo gonden do gudiri hande sombre haala mi wet ko situation particulière ko do gonden ayi non no cadele men hebi to bangal affaire de recherche des cas contacts ko dum tampini min kono to gonden do l'heure est grave parce que on est dans la liste rouge si ça me permet de parler do gudiri situation o no wadi no dumini seeda no hulbini seeda sabodo joni ko holbini dum immido ka goto ha yetto joni kawuji nogasigo dum natti wonde samakalagal nyane fo mi haala dum kala mo ganduda gomdinani nyawo nyane fof mi wiya don dum kan natti wonde makam ne limamudu parce que do sene biya go ha yetto nogasigo dum don kam eden foti darde koyemen e bangal nyawngu ngala min bayran do sa gonka ben be ganda e nogasigo be kala ba département do gudi do ngoni do sa ben be ganda kabe hebi nyawngu parce que do joni minen ko des centres de traitement min jogi Sénégal wona bangue fof woni centre de traitement kala mo ganduda wonde nyawngu testama institut Pasteur tan jogi dalilu nyande fo mi halat jogi dalilu wiide o no jogi nyawngu parce que prélèvement o so wadama ko don nawate ko kambe ndarata loska wiye ko odo joge nyawngu so sebe haali minen min barat ce qu'on appelle des investigations mi wara investigation min jahato makko min jetta mo jogi do nyawo ko on wadate référé directement Tamba parce que dans notre zone ici ko Tamba woni centre de traitement hôpital régional de Tamba kala mo gandano woni covid ko don nawate joni les 21 sont à Tamba kambe ko Tamba be ngoni ko tonbe safroto kabene de suudu safroto don der hôpital régional de Tambacounda kon kam ben nogas go ala way gongdinde kam ben ko do sabe de Tamba te be safroto do ben nogas go kam mi de yanana kabene der hôpital régional gontonde be ciafro dum kam ala kam sama kala gal ni parce que don woni sayid MCRO hen guddum so kap wadi positif ko MCRO heru mum médecin chef de la région kanko arata ha do arana be nawobe dum kom adandi hayse arani o nelat kadi délégation ara pour wawa yewtide dum do jogido nyawngu pourtant minen ko miden jogi parti goto e der dum do safara men woni la préparation psychologique wori do joni jewtida jomum dokkama kabaruji di ganduda hay hoore mum o gomdinal ko kalda ko hawa jokko hen ko dum kadi enay bangal ko pelle goto e der ko min gollata ko e on saari non haalanamo o fawe nawa ambulance habene wonbe ton be ben nogasi ko habane jam e kisal abe nyam abene ciafro abe celli abe ciobori no fewi inshallah rabbi en way wonde do ha balde seeda abe mbaawi wadde test kadi wadde négatif on nanino ko ko préfet ko odo haalino ko médecin chef de région haalino ben hen goto no wawno yaltude hande nde e non no wawi wonde yalta hande mala jango kono en kebani information mo ganda en mbaawi wiide yalti kono o sebori ko test o haalino yaltino wadi négatif ko dum tan e holdo jabtan e losko kala hala wonde yama won contact e ben won nguro holto jabtan en belet ko kebi ko jinno e mabbe don kadi ce question ça pose bon mi safta jabade hen sabonunen joni cadele momin kebi ko c'est la recherche de cas contact parce que kala badado positif kala badado test wi ko don wone nyawngu si aranamo on jaba mi en kebani problème to yimbe was jabde de en kebi problème pour investigation woni mbaden retracer ndaren wajo holto rewno hemba wo wiide o memandirro odo malo jokkondirro odo hamin heba on ko den cadel den goni joni yimbe be sa ari be jabata haalde be kadi yaha natay suudu dum fewne nani en parce que minen min gari ko wallude bangal doctoragal min gari ko wallude nyande fo mi wed min gara ko wallude min leb jida wat ni leptude hay goto ardo pour wallude lepta hay goto yebe yimbe be yimbe be ballu min webnani min golle de rokku min hurum na min golliri pour dum fof wa iwde do sina dum no way adande en cadele kewde
parce que hewbe kadi joni paamani haysa halana haysa juumu halani miɗo wonduno e oɗo an hoorema wat auto déclaration ya haato noddu jottu numéro ji miɗen dokkiri numéro ji spot uji mondina yaltini ɗum ñande fof nodda goto e wonɓe suudu safrirdu noddaɓe kamɓe ɓe ndaara peeje mabɓe no ɓe mbaɗata haɓe jokkodire ma e dow sirlu kalɗo hôpital fof affaire hôpital ma ando hôpital ko sirlu jogui ɗum kono yimɓeɓe ɓe cikkat ɗum ɗo joni sa haalanama ko aɗa wiye aɗa nawe ga ma Allah nawe to sikke o nannanti o se goppani ɗum waɗen caɗele goto kono miɗen ñaago ɗon kadi min porsani miɗen ñaago e dow teddungal mbaɗen ballodirat ene foti mone fof no foti nangude mi haalen ɗo ñanden kala boɗo goo yo wat nogas hunde nde natti wonde ko ganduɗa ko samakalagal par ce que ñaw mo ganduɗa ko virus wona ñaw mo ganduɗa ene ɗumini ene hersini ɗum hersinani par ce que a waɗani ko boni a wofani Allah ɗum ko virus mo ganduɗa hay goto yiyani ɗum sinno neɗɗo no yiyatno virus no wawi tarade ɗum kono a yiyani virus naatay ma ko ɗum firti ko ñawo woppani hay goto si ñawo woppani hay goto kala mo ganduɗa mairie jokkodirde ɗum a nani waɗi positif ya ane hoorema mbaɗa déclaration miɗon ñaago kala mo ganduɗa jokkodirno badde positif yo noddu e téléphone ngaji wi mi waɗa ɗum waɗa recensé so waɗama recensé si tawi wona contact direct on wona personne à haut risque minen ɗo joni ko les personnes à haut risque ɓen woni déclaration ɗum ɗo indication prélèvement automatique kono si tawi wona contact à haut risque ɗon koko watte surveillé ko oɗo appareil tan so waɗama investigation oɗo appareil wiyete thermoflash ko o tan nawate jette température o ñande fof ha timma balɗe sappo e nayyi so balɗe sappo e nayyi ɗi timmi taw yaltinani maale ɗe woni ɗoƴƴo ngo islaji kewɗi ɗi malla bandu wuloru ndu ko ɗum yaltinta ɗum ɗon fof on kam koko woppite wiyama yalti 40 tan kono kam nangu hoorema haade galle ma par ce que goɗɗo no wawi addandemo ɗum malla aɗa jaaha kadi jotta ɗum nokku goɗɗo kadi ara e nder galle ma sa jooɗaki ɗum woni confinement o eyyi woni confinement o ceerno kala oɗon kula wonde o jippima ɗo kawji ɗiɗi ka contact ka communautaire ka contact ko min wonde ñaw wirani ko jettirteɗo aɗani min banggal safaro o ñande fof mi haalate ko banggal safaro min kippi minen kono won hen ko ganduɗa autorité administratif jogui dalil waɗa ɗum ɗon ko kanko foti to yamarede wi noon kono noon joni so wiyama confinement kanko mawa ndaara peeje makko e ɗum ɗo son fondé de pouvoir wawde jettude des engagements pour tan wadde ɓe noon ko laamu yabiri ko kamɓe ɓe jogui banggal mabɓe to banggal suudu safrirɗo cas communautaire mbiɗa wiide en keɓan taw cas communautaire tout ça c'est des cas contact ko dañɗen tawa c'est des cas contact mamen labbin cas communautaire et cas contact firti ko aɗa wonduno e mo ganduɗa ko cas positif ɗum koko rabma par ce que ceerno ko adduno affaire o to makko woni sirif garno ɗo on woppi ɗum ɗo daabimo on kadi haala ina haala e makko wi immi ga refti ga o sankima waɗi ni kono o bonayi jaam ɗum il faut mi haala ɗum on nanayi jaam e kisal sérif o ɗum fof haalama ɗo kono hay batte heɓanima o bonayi jaam e kisal minen docteur eɓe nemin nani information o c'était des rumeurs donc donc moment o ari pour min waɗa réplication pour haalana yimɓeɓe on koye jaam e kisal woni hade hulɓinde waɗa par ce que woni hen rumeur aji neɗɗo jooɗo haala miijo haala ko ganduɗa anda ɗum famani ɗum no wawi addude caɗele saabu ɗo joni kala nanɗo joni par exemple o sankima wawi wiide ɗum wawi hay hulde ɗum miɗo sikka kanko ko mayo tan jarani waɗa déclaré ɓaɗa o sellata eyyi ñaw o ina safre ina sella sénégal sa daari ɗo joni woni balɗe tati caggal natno ko ɗiɗo yaltuno ko sappo e jeeɗiɗo a faami ɗum ɗon ko gagnant kono daren tan no safaro watta évolution e nder diwan meɗen cas communautaire mi arta hen c'était une parenthèse cas communautaire firti ko ɗo joni cas mo ganduɗa rabɗo mo hay jomum anda ɗum par ce que ko cas contact addata cas communautaire so ɓooyi par ce que ɗo joni cas communautaire si tawi cas contact o no wondunoy cas communautaire no wondunoy par exemple neɗɗo goto on yaaha ha no ganduɗa naata e guure taw hay goto anda raabo goɗɗo on anda dabɗo mo ko ɗum woni cas communautaire kono cas contact ene wawi waɗede suivre kono cas communautaire hay goto wawa waɗde retracé holno rabdomo hol rabdomo ko ɗum woni cas communautaire ko ɗum addata caɗele jomum wonda ɗum anda goɗɗo wonda ɗum anda sa wi to jottida andata par ce que noon ka contact noon ɗum no weeɓi andude par ce que jomum wondate koye par exemple waɗate test positif gara jooɗoɗa jewtida e makko
o haalanma ñalngu tellement mbiɗa wonduno e oɗo mi yehino to oɗo nawi kam e oto makko mi yehino salminde oɗo ɗum no fof on ɓen watte investigation ɓen no wawi wadde investigation no wawi wonde yimɓe nogas ɗum fof caɗele ala ɗon kono kala no ko transmission communautaire fuɗɗi ɗo ko ɗum woni caɗele ko ɗum mi gañi ko ɗum taki hande mi yalti a nani mbiɗa haalanno mi wi yimɓeɓe kala mo ganduɗa ina jogui ene waɗno contact e un cas positif malla wonno to wuuro mo ganduɗa malla yehino toon wuuro mo ganduɗa ñaw o waɗama toon déclaré yo haalan yimɓeɓe o nodda e téléphone ngaji ɗi hay so tawi wona indication prélèvement test o min mbatto pour coronavirus o ɗum waɗe suivre au moins pendant 14 jours pour kanko wawa labbinde hoore makko wawa labbinde goɗɗo par ce que on ɗo joni si jooɗima toon o lebtat sukaɓe makko o lebtat wondiɓe makko o lebtat hoddiɓe makko o lebta gudirinaɓe fof transmission communautaire eɗen andi oɗo contexte mo gonɗen ganda hay confinement o pour wadde ɗum respecté ko caɗele joni sen mbiɗo joni eɗen mbaɗa transmission communautaire naati ɗon joni ko bombe à retardement o waɗi explosé si waɗi explosé ɗon watta épargne hay goto tout le monde est exposé mo fof no wawi hebde ɗum kono noon bombe à retardement o no wawi waɗede désactivé si tawi yimɓeɓe no wawi wasde wadde explosé ko taki omo wawi wadde explosé so yimɓeɓe yaawi haalande yimɓe les cas de contact waɗa min retracé les cas de contact holtoɓe heedi kono noon sina ɗum no wawi addade bone ɗo ko hay goto ñagaki ñagoɗen allah moƴƴere mum haadana min ɗo kala mo ganduɗa duminnoɓe ñaaguimo allah nelaɗo mum o ara malla o nodda téléphone woto o ara o noddu téléphone min mbawa jokkodirde makko ha min daara safara makko safaro woto wawi ko tel jour par ce que ɗo joni oɗon giya jomum naata so tawi ko ɗum taki yimɓeɓe ne mbiya yo yimɓeɓe jaalaw kala jaaɗo kala waɗaɗo contact yo waɗa déclaré waɗama contact direct waɗe prélèvement taw maalede yaltani taw so tawi maalede yaltani taw woni personne par exemple mo ganduɗa ko neɗɗo mo ganduɗa ko personne asymptomatique maalede yaltani e mum on no weeɓi safrude par ce que maalede yaltani taw virus o keɓani tawa ɗo no yaajiri e banggue makko ha charge virale o heewa si tawi heewani eɗen gandi sa jetti ɗon ko ndiyam mbaɗa e satalla ɓuuri yawde rufde jetta ndiyam mbaɗa ɗum e barigal mawɗo hay so tawi a ruufi ɗo jettata ɗum ɗo espace diajɗo a faami joni noon ko noon tan ɗum way sa yaawi sa andi ka contact direct sa waɗi auto déclaration ha gara malla kala mbiya min kat mi yehino toon malla mi jokkodirno e makko maala nde fuɗɗani yaltude tawa nden ɓurata wawde safrude ɗon jomum no wawi hay was boyde toon kono noon si tawi jomum jooɗima ha anda ko ganda maale ɗe fuɗɗi yaltude maale ɗe fof yalti joni fuɗɗima hulɓinede noon safaro makko weeɓata kono no wawi safrede ha sella ko ɗum taki mi wiya yo yimɓeɓe ara law waɗa déclaré law woto kuule kadi andon oɗo waɗino jokkodirno e oɗo ko cas positif mbaɗonmo ɗum ɗo signalé so mbaɗi signalé o noddat numéro tan mbiyon galle taari gara kaade minen miɗen jogui peeje mo ganduɗa miɗen wawi yettade mo taw hay an haalɗo o abduminta toon par ce que ko sirlu tan minen golle amen fof ko sirlu Moussa ono sali ɗum kadi mi jabotomo par ce que minen guila no ganduɗa ɓe kaali kala coronavirus avant ɗum oɗon gandi Ebola o arino ɗo événement Ebola o arino ɗo nde événement Ebola o arino ɗo kadi guila nden saluji watno aménagé Allah walli noon hay ka Ebola goto heɓaka ɗo heeɓi ka goto Sénégal ni ko goto waɗi safrima hôpital Fann o Séɓore o yeehi ko on ga goto en keɓano ka on sal noon koko waɗno toon par ce que waɗno em aménagé pour wawa waɗede isolé no ñoni no Covid o ari hade makko yettade Sénégal taw salu o sala waɗama ɗum ɗo waɗama aménagé pour wawa wadde isolé wona sal goto ni ko saluji nayyi nan ɗo waɗa pour isolement saluji ganda koko waɗa climatiseur fof nan ɗon pour tan respect des droits de l'homme wawa wadde ɗo ni taw koye ɗum ɗo jaam tan o wonata eyyi par ce que jetta goto mo ganduɗa waɗama isolé mbaɗama sal mo ganduɗa ko nguleki waranmo toon uddama toon wiyawa yalta watta kadi kala garɗo ɗo taw isolement restauration mum ko district o jetta ɗum en charge miɗo yetta toon no feewi l'équipe cadre du district en particulier le médecin chef mo ganduɗa ko kanko jogui programme gonɗo ɗo foof kanko il n'a ménagé aucun effort vraiment pour nous rendre service salo waɗama ɗo kala garɗo taw ina wonde maale ɗe ganduɗa ko cas suspect koko watte isolé e nder ɗo saloji
ono saha won gonnoɗo toon kono waɗama test e test e résultat ji hanki ɗi woni négatif on koko waɗe kadi koko watte kadi confiné pendant 14 jours o waɗa respecté 14 jours si tawi kadi waɗama surveillé maalade yaltani e mum mbo wawi waɗede test de contrôle mala woppite kadi directement yaaha kadi waɗa confinement jooɗo par ce que koye peut-être confinement gonɗen woɗa hay goto hoolo goɗɗo o kadi si je me permet de me dire ça hande eɗen en mbaɗi test uji e résultat o enen mbawi hebdemo janggo enen mbawi wasa hebdemo saabu auto o ko joni nawi ɗum en mbaɗi e guure gonɗe ɗo ɗe en mbaɗi hen test uji hay ga e centre de santé test uji waɗama pour tan eyyi firti ko yimɓeɓe puɗɗima andude caɗele ñawngu haɓena ara seeɗa seeɗa kono yonani caɗele ɗe fof ko gudiri si tawi wonɓe ɗo ari gure ɗe investigation min mbatta pour avec l'équipe d'investigation moi min hooram hen mi jippoto e nder sur le terrain pour tan wawa wadde recherche des cas et investiguer également pour des éventuels prélèvements et c'est ça ko ɗum hande ko waɗa test o firti ko nogase jeenayyi waɗa test ɗum noon si tawi eɗen wawi hebde résultat o janggo ma Allah haɗi janggo bon eɗen foti kadi laɓɓinde hunde seeɗa situation semaine bennuɗo o ko ɓuuri hen wadde marqué ko les 119 tests woni temedere e sappo e jeenayyi waɗade test ɓen waɗama test kono ko sappo indi ɗo waɗi jogui hen ñawngu ɓen nawama Tamba pour wadde traitement ko heddi ko famille mumen ɓen ɓe ittama waɗama ɗon confiné e campement de Goudiri won hen kadi waɗa ɓen hen ganduɗa ɓe gona un risque ɓe mbiye ɓen ɓe mbiɓe eɓe wat confinement toon auto confinement ɓe jaltata ɓe jahata eyyi ko ɗum wonno la situation ko ɓuuri hen hulɓinede e nder ɗum ɗo e nder ɗum ɗo kadi les cas contact waɗi diminué no fewi les cas contact yoɓe ballumin no fewi e les cas contact surtout on banggal par ce que no wawi ɓurde hewde ɗo so ɓuuri hewde ɗo test uji ne wawi wadde goɗɗum yalta hen ma Allah kadi so hunde yaltani kadi anden ɗon Allah e neraro mum waɗi hen moƴƴere mum sa min ko haalanmi ko sakiti ko waɗi ko mbiɗa jaron no fewi surtout je vous remercie mi jaron no fewi la presse de Goudiri ononne kadi bon saha foof oɗon e vraiment jeeso men saha foof kadi oɗon on goɗɗota min on noddat téléphone ngaji fof on mbaɗat pour wawi hebde information ɗum no waɗi lawol mbiɗa welti hen kadi e oɗo conférence de presse pour wawa labbinde ko heewi o ko sehlam kadi Bamodi Ndiaye kanko woni point focal surveillance point focal PV et surveillance épidémiologique kalden on est en situation épidémique c'est pourquoi donc kanko o ari wadde appuyé district o min kam bon waɗi présenté Mouhamadou Camara le responsable d'éducation information pour la santé waɗi kadi pour appuyer district o ko haalanmi ko pour dernière surtout waɗa insister surtout ɓe mballa min e les cas contact vraiment Amadou eɗen tampi pour wadde recherche des cas contact cas contact so tawi jomum waɗama positif e nder galle pour mbawa wadde circonférence jetta les cas contact e nder concession en ce qui concerne la comment dirais-je en ce qui concerne l'investigation ça ne pose problème ɗum no tampinimi ɗum miɗen wiye yimɓeɓe kala koɓe mbawi wadde yoɓe mballu min e recherche des cas contact s'il le faut même kamɓe soɓe mbawi wadde dénoncé yimɓe ɓe ganduɗa ɓe mbaɗi contact ɓe haalanaɓe ɓe gara law jarani haɓe garani mi haali kono numéro ji 4 ene rokkira e spot uji men ñande foof ene nane joni yo yimɓeɓe yo ɓen nodda e ɓen numéro aji ganduɗa min mbaɗa sirlo par ce que ɗo joni so tawi jomum noddi e téléphone ngaji ɗi minen miɗen jogui peeje ɗe ganduɗa mbiɗen wawi jokkodirde makko ha min heɓamo malla min dokkamo rendez vous nokku o ganduɗa o lebtata min o lebtata ko min par ce que minen min jetta kadi mi disposition amen kanko kadi min mbiɗama situation kadi o jetta disposition makko ha min jokkodire makko taw ma Samba tinani ma Demba tinani eyyi ko ɗum wonno affaire o on firtani jokkodire makko il faut ko kadi ɗum laaɓa firtani a jokkodire jomum malla salmini jomum malla wonduno e jomum tan heeɓi ñawngu firtani won waɗaɓe test ne waɗi négatif won hen mo ganduɗa rewɓe men waɗi positif taw kamɓe koɓe négatif won hen kadi ɓurnoɓe baɗade ɓe ɓen waɗi négatif ɓurno ɗum ɓattade ɓe taw ko contact direct waɗi positif ɗum ɗon bon yo yimɓeɓe mbatta hakkille no fewi anda wona
wana wiide tan mi jokkondira e oɗo tan mi yeehi docteur e tan mbiyen mi jogui ñawngu il faut ko mi labbinen ɗon kadi ko institut Pasteur tan jogui dalilu ɓe jogui kabaruji ɓe jogui ɗe ganduɗa kabirɗe ɗe ganduɗa ko kabirɗe moƴƴi ɗe ganduɗa ɗo e Afrique so mi wiyani goo mi wawi koye ɗiɗo ɓe woni pour tan wawde yaltinde oɗo coronavirus woni institut Pasteur eyyi ko yimɓeɓe mballa min walla min e golle amen de rokku min hurum ha ɗum yaltay ɗo par ce que ɗum ɗo si tawi en gimmima hen lawtan wawi iwde ɗo taw hay goto tambani kono son gimmaki hen ono wawi addude caɗele mi haali ɗum nane mbiɗa jaara population Goudiri mbiɗa jaara moon mbiɗa jaara wondi ɓam ɗo to suudu safrirdu district sanitaire de Goudiri woni médecin chef o woni le personnel du district de Goudiri mbiɗa jaara kadi Sénégal foof mbiɗa en particulier mbiɗa jaara kadi Goudiri naaɓe mbiɗa waara Goudiri naaɓe ɓe mballa min enen jiiɗi yumma enen jiiɗi baaba foof ko endam gotam joni yen ballodir jokkodiren laabodiren deedi mbawon gollude ko itton oɗo ñawɗo yaaha haden mbawi sude yimɓeɓe numéro aji ɗi kala mo ganduɗa hayso meeɗa jokkodirde mo ganduɗa mala meeɗi jokkodirde meeɗa jokkodirde no wiyete kadi ñaw joom joguiɗo ñawgu on no wawi noddude ɗiɗo téléphone aji joni haalaka noon mo ganduɗa jokkodire oɗo ñaw joguiɗo ñawgu en ɓen foti noddude oɗo téléphone par ce que ɗo joni sa jokkodire ñawgu joguiɗo ñawgu on no wawi wode on ko contact direct on foti ko noddude téléphone kono ɓe ɓe ganduɗa ɓe jokkodirani soɓe fuɗɗima yiide maale ɗe yoɓe jotti numéro aji ɓe nodda il faut ɓe mbaɗa la différence mo ganduɗa meeɗa jokkodirde andani meeɗa wadde contact direct e joguiɗo ñawgu on wawi hebde ɗum taw wona contact direct so fuɗɗima yiide maale ɗe famani hoore mum tan yo jettudiɗo numéro aji o nodda goɗɗum kadi kala mo ganduɗa ko contact direct jokkodirno e waajo calmotori maale ɓe gondi ɓe jewtiɗi taw ɓe jottani les dispositions ɓen ɓe foti noddude ɗiɗo numéro aji par ce que ɓe contact direct ko ɓen min jiiroto ɓen kadi wayno koɓe noɓe cali seeɗa kono mbiɗen ñaaguiɓe ɓe jalta numéro aji ɗi ko 77 161 62 73 77 161 62 73 malla 77 203 15 07 77 203 15 07 malla numéro goɗɗo o woni 77 350 60 97 77 350 60 97 yon saha noon mbawɗon jokkodirde mbaɗen ɗum sirlu ha nde ganduɗa jomum no wawi mbiɗa wawi jettema charde taw hay ɓottinani on jarama merci beaucoup